weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayela gambi baafata dinguirayi fallima ko on waktu yoni ha to ñoro masina kame jombo ko ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal duwaña leydi holliti nangui koyene tolno e 4 taw kadi ko huuɗo bonko ko kame poɗɗe ɗe ndewani lawola gila mayirɗe lewru ndu ha fenma nduɗo henna lewru ndu gonɗen ma wono e koppareje jonde taw koye koppareje france CFA to leydi mauritanie hande o noksod udditi demude muma gam bismade conférence union africaine ko fate éducation kame emploi e gardugol hooreji leydi mohamed cheikh alkaswani ne tijja hen hooreji leydi algérie kame hooreji leydi rwanda to leydi mali gouverneur Ségou kam wasi fittan mum hanki ɗum koye accident circulation ɗon wonno e auto makko mo fayi to bamako ko pono auto woni ko felli o wasi en fittanmo wonano goto wonno e joom suudu makko yaɓɓi ko to leydi guine Conakry ene jokki hettede subaka hande o gardiɗo douane caggal nde wiya teeɓa ɗum ko caggal nde dirtini ken tolno e 7 milliards taw kadi koye koppareje franc guinéen kabruji mena malayna to Burkina Faso Ghana ma en jaaha to Côte d'Ivoire Cameroun jolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Bashar Assad wonno hande o natti wonde fayi toon to Moscou lamorgo leydi Russie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena majjere ko fate lahngala kanko on majjuɗo noon woni inde makko ko Alhassane walla mbiyen Alhaji Sy kanko Alhaji Sy noon wo jibina ko hitande 1994 woni 1974 wo jeeya koto leydi Gambie nokku biteɗo Bansanga o wayri yiyede noon ko gila 2002 o wayri yiyede woni hitande ujunnaji ɗiɗi gilden noon hay goto yiyanimo o wayriti nanede koye nder leydi Gambie kono gilden haɗo wa andaka taw jinnaɗo makko gorko noon ko jaltuɗo aduna wiyeteno ko Samba Buuɗi Sy nene makko kañumne ko hono noon wiyeteno ko Nanda Mariama gilden noon aɓe jiilomo hawɗo ñalawma hande ɓe jiitanimo taw kanko onon biyeteɗo Alhaji Sy somo wuuri taw kadi ko jeyade to Bansang so tawi wonani walla ganduɗomo so tawi heɓtini hen yo jokkodire ɗo hen tonggode mawni ko biyeteɗo Djiby Sy mbatta ko tonggode leydi Gambie 00220 35 10 102 walla jokkodira e Ali Demba foof ko tonggode leydi Gambie 00220 36 39 363 yettinɗo hen ɓattake o ko biyeteɗo Moussa Dia toon to leydi Gambie Bansang aɓe eri noon dendagal bandiraɓe kala oɗo saaha kala bawɗo yiyandeɓe suka biyeteɗoɗo Alhaji Sy mo ganduɗa jibina ko hitande 1994 hedde duuɓi 50 e ko fawi seeɗa fotata yatude taw kadi majjiriɓe guila hitande 2002 woni 2002 hawɗo saaha mo gonɗen a yitaka tawo an jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkol yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala
sayidi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando binni laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa dana wala ɓalwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnumani joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e euro saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon mi ñii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawte to légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo hune ko ganduɗo golle mum tigui nunduɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde jeenaya bawte hitande ujunnaje 2024 yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Duɗal Daharullah Haramayni Sarifayni Makkay Madina ngal ceerno Ahmadou Dia joɗigal toon to Almadi ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala so haaji jomiraɗo ɗum ko ñande aset paaduɗo hen no 14 nduɗo hen lewru aɓe gaafa wonande duɗal ngal toon to Dias ɗum noon kala jiɗɗo tawtorede so tawi ari ha ɗon ɗo Almadi waddani kaccaɗo ko ɗon ɓe mbaɗata départ o sanga 10h 11h ko nden golɗe kala puɗɗoro
tonto jas gasya sanga julala tisubar ko tudal non ngal ganduɗa harmayni sari fayni afangal gila 2011 2012 ɗon ɗo almadi ɗo oɗo saaha noon ɓe keeɓi leydi ndi ganduɗa kene foto wonde ujunnaje 3 métre carré taw ko toon to jas ɗon noon aɓe eri dendagal bandiraɓe kala jiɗɗo hen wadde hen jungo mum gam barkinorade hono no roi Hassan de wanno nde mahata juma Casablanca o hollitomo wawi mo hattani kono noon kala baɗɗo hen mbuɗu mum ɓurata moƴƴande ɗum noon kala hen jiɗɗo jokkodirta koye ndeɗo hen tonggode 00 221 78 799 08 13 walla mbaɗa 77 950 23 29 walla mbaɗa 00 221 77 915 15 75 ɗum noon moni kala ene wawi jokkodirde hen ko ɓuural e jaam tan a woni hen wonande takkusana ceerno Hamdou Rabbi gowɗo yuɓɓinede kala hitande taw kadi ko toon noktoɗo leggal PK e gardegol ceerno Boubacara Gaye taw kadi to fedde Ansaroudine ne tintina dendagal bandiraɓe kala o ñalawma moɓe tijji o waɗata ko ñande 14 nduɗo hen lewru hawrata koye aset paduɗo en o so jomiraɗo haaji aɓe bismi hen dendagal bandiraɓe julɓe kala kumpital men ɗemgal pular hooreji leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye tawtorama from duha walla mbiyen duha from joɗiɗo jonde ko fade kaldigal gueɗe ɓamtare hakkude duha kame yoga e leyɗele kanko hoore lindi noon wo heedani Afrique o holliti Afrique oɗo saaha ne daari darde ƴellitare kame ɓamtare ha tengtuno leydi Sénégal o saaha ne jogui ɓesgu dariyingo gam yaltinde koye men e caɗele tenti noon wonande ɗo hen projet goɓɓe gaddi kene wiye wonande ɓamtare leydi Sénégal ɗo e hitande ujunnaje 250 gam ɗaɓɓude ngaluji gam kay wawde huccande golle ɗeɓe jiiɗi huccande ɗe ko wona ɗum kono wo dañi jododade e ɓesguji Sénégal naɓe taweteɓe toon to Qatar gam yewtide mabɓe ɓamtare leydi Sénégal e gonagal mabɓe kono ne kande goto mabɓe kala waɗata ngaalu mum e nder leydi ndi taw noon jogui gollodde poɗɗe gollede taw kene waɗana gartama moni kala ko wona ɗum ko noon o wawi jododade Abdoul Karim Wade mo ganduɗa ko ɓi Abdoulahi Wade mo ganduɗa guila 2016 ene tawe toon to duha mo Qatar ko toon tigui waɗi exil ɗum ko guila tan nde yalti kaso e nder leydi Sénégal wonno koye laamu Macky Sall ɓe mbawi jodorade ɓe jewti toɓɓe jaaƴi no fewi hakkillaji kewɗi noon garti ngal ɗo jokkodiral mbete wona ko gam yidde newnude beele état Sénégal wawa hebde ngaluji walla marché ji taw rewi koye Abdoul Karim Wade ko en wonde kala oɗo saaha jayɗe leydi Sénégal ko ɓuuri hen hewde garti koye oɗon fanno gardiɗo suudu sarɗiji nde leydi Sénégal woni El Malick Ndiaye waɗi jilluji mum kewɗi e ɓen ardinoɓe suudu sarɗiji nde leydi Sénégal ene hen jeeya Moustapha Niass mo ganduɗa gardinoɗo suudu sarɗiji nde leydi Sénégal e laamu wonande Macky Sall kono kadi Mame Amadou Diop cakkitiɗo ardade suudu ndu ko adi omo lomto ɗum kono ne kadi Pape Diop ene wonde Mamadou Seck kame Cheikh Abdoullah kame Cheikh Abdoulaye Khadri Sissoko ɓeɗo kala wawi yettat ɗumen gam disodirde mumen ɗiɗitire mabɓe pinal kami humpito ko fate banggue ɗowe ko fate suudu sarɗeji ndu leydi ndi Sénégal kono kadi ko fate deftere windade e nder gurdam makko kanko ɗo hen gorko mo Daara Jolof gonnoɗo jagorɗo booli less e dow kala hande o wonti hoorejo suudu sarɗeji ndu leydi ndi Sénégal gouvernement mo leydi Sénégal ƴetti pellital taw koye inde jagorɗo ndiyam leydi woni Cheikh Tidiane Dieye ɗum ko hanki o jillo yiide toon to Risatol ha fayma to Dagana hakkude makko e gouverneur mo Risatol kam joguiɗo ko fati diƴƴe mo OMVS taw kadi ganda nden yewtere ko wurtinde canal mo mbiyata Touadiya taw kadi on canal ma waw rokkude ndiyam timmuɗam ndema taw koto banggue jeeri e dow wonande Dagana ha fayma dow Risatol kala ɗum noon holliti guila hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeetati nden ɗaɓɓade ɓooyi waɗede kono ɗo sa kamɓene maɓe mbaw umminde ɗum ko caggal nde ɓe juriti ɗen gueɗe kala hakkude mabɓe OMVS gam fodde ɗam ndiyam e maayo ngo Sénégal gartatena koko fade banggue ittugol wutte teddungal Barthélémy Dias eɗen gandi ko député wonno sardiyankoɓe
caggal nde luli gitti wuttema ko teddungal ɗum noon ko caggal ñawore Jaga Diouf taximan mo wiya ko kanko yoɓi fittandu muɗum ko wala ɗum ko noon kanko Barthélémy Dias maire Dakar oɗo kikiɗo gonɗe ɗo ne waɗa conférence muɗum ɗum ko hakkude koye jaydiyankoɓe ma o artu ko fate banggue ittugol wutte teddungal makko kono kadi ma o artu ko fate banggue mayde wonande Basir Diop goto e garde corps uji makko nangganoɓe taw kadi ne maayi e nder kaso toon to Saint-Louis ko ala ɗum ko noon Alaji Diouf avocat oɗon holliti autopsie o yaltata ko hande o toon to hôpital mo Saint-Louis ko an wonde kala kanko Barthélémy Dias o joofi peɗeli ko ngoɗo hen laamu yooɓi fittanu makko lebteɗe ɓen lebta toon to kaso o erima nde ɓen ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccade inde makko Lat Diop woni no jagorɗo coftal ɓalli e laamu Macky Sall octobre 2023 ha avril 2024 nangganoɗo baɗɗo lebbi tati nayyi e nder kaso ɗum noon hojjiyanko makko nodditi suudu tuuma ko yurnitade dossier ji ko tumira ken tolno e milliard uji jeetati taw koye cetal LONASE nde wawata yurnitede nden ñawore artire ɗum no waɗete ko 11 nduɗo henna lewru ndu gonɗen to Kaolack kene foto wonde jeenayo opérateur en taw ko sodoɓe guerte woni wiyaɓe teeɓa ɗum ko caggal funtudeɓe yogay ɓen yeeyoɓe guerte wasde ɗoftade taw ko coggu ngu laamu ngu taƴi kene foto wonde 60 e mbuɗu woni kala kilo kamɓe ɓe cooda ko jaasi ɗum caggal kadi nde wiya oɗo saaha campagne jeeygu guerte fuɗɗima ɓe gadi e ɓen ɓe ganda haydara ɓe jeeyi ɗumen ha ganda ɓen oɗo saaha kolliti hen caɗele mawɗe no fewi laamu ngu hollitima ɓeydo darde mum e oɗon fannu beele haɓade ɓe yahoɓe ne punta yimɓe ne cooda cogguji bebɗi gaga hen coggu ngu laamu ngu a yaltini tana to Mbour ko suka debbo mo duuɓi 10 woni kay noddotoɗo nde do woni kay janaɗo waɗa viol taw kadi waɗimo viol ko joktiɗo nene makko ko mbiyeten jutten ko jitten ɗo ɗon on destuɗo nene makko ɗum ko caggal nde mawni ko debbo yi wonande gañanɗe maggela wattidi noon nawdiguel toon to suudu safara ha tawa angel yette e kala saaha taw kadi angel jogui hen gañande musse no fewi haala kay yetti quotidien l'observateur en haala kay yettoyi gendarmerie on noon hande mo tawi e juuɗe ɓen dadiɓe gam loskoji jokkude hen jeeyeten ko tan to ɓokki jeewe hanki o wonande fedde witede club Sénégal taw kadi ko 109 association wallidiɓe taw ko walloɓe wonande ɓen ngakkaɓe terɗe ko wiyete handicapé en hanki mbaɗi balle mawɗe ɗum ko toon to ɓokki jawe ne tawi nder Matam ne tawi nder région de Matam département mo Matam kene foto wonde 1,300 handicapé mbawi hebde woni hen ko pousse uji woni hen kadi ko bekki woni hen ko gueɗe goɗɗe wi Mamadou Konaté taw ko goto e terɗe jeeyaɓe oɗon club noon ko wallide yimɓeɓe haaɓe mbawa wonde potal kame ɓuural e muññidde ɓen no wawi wonde kala trafic ko fate banggue huuɗo bon koko douane mo leydi Sénégal holliti mayirɗe lewru novembre ha fayen ma nduɗo ene décembre nanggui ko ene tolno 407 taw ko kilo ko fate fo médicament taw ko comprimé ji ndewa leɗɗe ɗe ndewani lawol ene wonde kadi huuɗo bon koko ɗum noon ko hedde sendu ha fayma douane mo simmile ɓen ki mbawi fawde hen juuɗe kene foto wonde hedde 13 million walla mbiyana temedere ko fawi million taw koye koppareje franc CFA wawi tettede hen to Koungheul wuuro wiyetengo Madina Ndiaye en to ne kadi ko tona musɗo ken wona sangeji jeetati oɗon gandi sangeji gawri so ñama watte koye sangeji mofte guura mabɓe koɓe ndemno kala woni sumi ha laaɓi ko fulɓe mbiyata tawatal arde ala ko heddi hen haydara oɗo sana ɓe erima laamu ngu ballal jeeyi sababu kala ko diƴƴe wasde wodde saabu cumu ngu ne fuɗɗi hay ndiyam koɓe ñifiri woni koɓe ngala ala kalɗo ɓe jiilaki e oɗon fannu jeheten ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Samalo duggere guerte gasi gila guese ceerno ha e wuuro ngo kala ɗum ko caggal nde sagataɓe ne pini kala ko dawoɓe oɗo sa teskama ɓuuɓol fuɗɗima nadde to Madina Gounass e ko taari ɗum kala so hiiri yaranoɓe café subaka batti yarde kikiɗe ene artana men e oɗon wonande Amadou Samalo to wuuro teddungo Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah.
Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Sarr Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass Sar Abdoulaye Sarr fodde lewru fawdu hande wonnono koye duggere guerte ɗon ɗo guesa ceerno Allah walli Allah newni ñalawma heccanke o duggere nde wawi gasde ha laaɓi e ballal dendagal ɓesgu woni Gounass naaɓe ha e gurtaji ɗe kala ha tegdi kala mo ganduɗa ko ceerno Habiba mo ceerno Tidiane Fass dakiɗo toon fodde balɗe sappo ji toon daki en addi peeruji kay mawɗi machallah Allah walli duggere nde guese canke wonni weltare ɓesgu kala wonni kadi weltare bandiraɓe kala e kuuɓal Sar Abdoulaye Sarr ɓe ɓe ganduɗa ko sukaɓe dartodiɓe hollirde enen jiiɗi café ɓe koddiri oɗo saaha ko ɓuuɓol ngol ari ko kala nde beete o yonti eɓe jara café kono kadi fiye kadi ha kiiɗi kadi faade kadi jammago ngu ɗon ɓuurata yarde café ɗe nde wonno soko law en ɓuuɓa kono kadi ha tengti kadi so futuro faadim faade lese ɗon kene ɓuuɓa en jokkodiri ɓen yeewa café ɗe ɓe koddiri guelam eɓe jeeyatno café kono oɗo saaha kam ɓe ɓuuri wawde yiitade koye mabɓe nder ha 21 heures yana taw café ɗe gasi ha laaɓi ɓe mbawa hoode pofti o kadi sukaɓe ɓe koddiri kamɓe kadi ɓe hen mbi so jaari café ɗe jangol ngol en usto en jiiya softede ɓe hen mbi kañumen ko ɗum arta hakkille mumen tan so café ɗe gaari hakkillaji mumen tan jaaha cooda café ɗe jara wadde oɗo saaha e dabbude waɗi ko ɓuuɓol ari ko sukaɓe koddiri ene jara café ɗe no feewi kamɓe kadi yeeyoɓe ɓe koddiri eɓe jiiti koyeɓe han hannir ni e golle café ɗe oɗo saaha ɗo en ndew tuttugo Madina Gounass Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Sar Abdoulaye Sarr Amadou Samba Lo golle man jooɗi peewi oɗo saaha teskam ɓuuɓol ngol fuɗɗima nadde kala banggueji daaɗe kala ko nanggaɓe saaɗi woni hen ko mabbaɓe woni hen puɗɗima wade no guirjini Allah e purɗeki hayso tawi poppima leerata sen giwi to wuuro teddungo Madina Gounass gartaten ko toon to stade Abdoulaye Wadda mo Diamniadio hanki o kippodiri toon macce taw ko coupe la CAF ɗum noon ko jarafde Dakar kami USM mo Algérie kippodirno toon ɓe mbaddi ko ndiga e ndiga woni 0-0 ɗen macci noon gasiri ko haare hakkude supporter aji ɗi jaraf kami Algérie ɓe keeli toon kaɓirɗe kewɗe matériel uji kewɗi hewɓe hen noon gañima toon ɗum ko caggal kippodiral bangal kikiɗe hanki o toon to Bowal ngal Abdoulaye Wadda ngal Diamniadio ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paaɗena koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie wuro wiyetengo Sahami ɓen mbi Allah Sahami ene tawi nder état mo Dakhla Nouadhibou Sahami noon atelier goto taw kon métallique soudeur won fettande fetti toon jeeyi sababu hanki o yimɓe ɗiɗo mba sippital min neɗɗo goto gañima hen oɗo saaha noon autorité ji taweteɓe to Sami gudditi hen enquête gam ƴewde ko jeeyi sababu nden fettande ha ɓe yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen Nouakchott udditi demmuɗi mum hande o gam jaɓɓade conférence Union africaine taw kadi on conférence fuɗɗoto ko jeenayi hande ha 11 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ko fati banggue conférence éducation jangde kame emploi golle faade sukaɓe ɗum noon koye Union africaine ɗo wata ɗum noon ko on gardiɗo Union africaine woni Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie hande o noon wo arti e nder gendi leydi Mauritanie omo iwi toon to Émirats Arabes Unis kono kadi mawo jabbo Abdelmadjid Taboun mo ganduɗa guila are lefol laamu to Algérie ngol woni gomum yettade leydi Mauritanie kanko Mohamed Cheikh Al Ghazouani gila tan hitande ujunaje 19 woni 2019 ha fenma ɗo o yeehi ken tolno e laabi 5 ton to Algérie goɗɗo kadi mo jaɓɓi ko Paul Kagame hoorejo leydi Rwanda mo ganduɗa hitande ujunaje 2022 arino toon to leydi Mauritanie kañumne ma waw tawtorede ɗo hen conférence mo ganduɗa guddiɗo ñalawma hande o toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie koye Mauritanie keddotoɗen Mauritanie naaɓe hewɓe ne ɗamini wonande oɗo hen jayendiyanke majjunoɗo dumunnaji juuɗi no fewi toon to leydi Syrie ɗum ko caggal dogdu Bashar Assad eɗen gandi hakkude rebelle kame catal islamiste en jaltini ɓen dummanoɓe kasoji kala taw nanguira ko politique taw kadi koye laamu Bashar Assad ɗum noon Ishaqa Al Mukhtar ko jayendiyanke Mauritanie najo mo ganduɗa
ɓurnoɗo haalede nder leydi Mauritanie ɗaminaɗo ne wuuri kono kadi hewɓe kolliti ɓe yaltuɓe kaso ɓe ene gasa ma hiñe ƴeeɓe so tawi omo tawe hena walla ala fedde jayndiyankoɓe Mauritanie hewɓe ene ɗamini ni ene gasa ma o waw tawede hena cour de appel de Nouakchott nodditi ñahoore Mohammed Wuldu Abdel Aziz nden ñawore nde ganduɗa yewanoma ken tolno e balɗe 15 ɗum ko caggal nde avocat ji makko ɗaɓɓiri nden ñawore kay yo yowe mbawa ruttade toon to cour constitutionnel leydi Mauritanie gam wullitade article 2 ko fate banggue anti corruption paɗo e neɗɗo mabɓe nanguiraɗo politique mo wona haydara goɗɗum ɗum noon ndun suudu riwti nden ñawore riwti ɗum ko waɗum kono hande o cour d'appel woni suudu noddinɗo nodditi nden ñawore kanko e ɓen ɓe o tumda kala e disinɓe ngaluji leydi Mauritanie hande nottima toon to tribunal mo leydi Mauritanie ndema maaro e leydi Mauritanie ko fate banggue l'organisation arabe ko fate banggue développement ɗum noon to banggue golfe sifande nandiral wurtinde ndema maaro e nder leydi Mauritanie wiita oddum ko jayde wiitano ɓe kolliti nden sifande ande laati no feewi ko fate oɗon fanno ɓen dognoɓe galleji mumen taw koye caɗele ilam arnoɗam toon to diwan Rosso ha faynma Bagdad ene tawe e sakko Rosso no feewi ko fate gouverneur mo Rosso holliti nawtugol ɓen kene fotode 500 famille e nder koɗɗoɗe mumen fuɗɗima ñalawma hanki o ɗum ko caggal nde koɗɗoɗe mabɓe pewnita ndiyam yalti haala ɓe mbawa ruttitade hen ɓe garta e gurdam mabɓe moƴƴama tinama wonande jaltugol aduna mo mbiyata Walida Wuldu Widdad mo ganduɗa kam wonno jagoɗo directeur cabinet kolaɗo kuɓal wonande Mawiya Wuldu Sidi Ahmed Taya gonnoɗo hooreli Mauritanie ko adi kuddata o ɓuuri no ɓoyde ngal gollorgal on tina yeltede toon to kiifa jogori wiroyede wuuro mum toon to waɗɗani ɗum ko ñalawma hande o caggal nde o eeri nden kay kisal Daaru Naim jeeyi sababu ode samo tawi e juuɗe ɓen joguiɓe nden kay e kisal ko jeeyi sababu wiidemo alay sago waɗa recruté ƴettude temedere suka beele jogo nden kay kisal Daaru Naim ko famɗinde nden kay kisal renoɓe leydi ndi walla wuuro ngo walla ko hollum kankon wuldahi o samo tawe e juuɗe dadiɓe gendi leydi ndi Mauritanie ɗum ɗo henna uddi kumpital minen ɗemgal pulare nder gendi leydi Mauritanie paaɗena ko toon to leydi Mali faama ko armée leydi ndi ɓe kolliti ɓe jaggi ɓe mbari ɓe tetti joguitiɓe hewɓe ɓen liiƴinoɓe yinnoɓe yarde e mabɓe toon to région Monsan ne tawi nokku biyeteɗo Kimparan noon ko wuuro ngo ganduɗa ene tawe nder région Monsan ko toon tigui ɓe mbawi felɓodirde e ɓen wonnoɓe motoje koɓe yonɓe no feewi yinnoɓe liiƴade e dow mabɓe ma wonoy noon kene foto wonde yimɓe hewɓe dogɓe ɗaccuɓe ɗon maɓe ne leeli kamɓe matériel uji holliti ɗum ko armée leydi Mali e ballal jokkodiral hakkude mabɓe e finoɓe toon ɓe erima finoɓe toon Jambour en nde ɓeydata jokkodirde armée leydi Mali kalɗo yi ko fewande noddataɓe ɓe gara ɓe mbawa addude jaam e kisal e nder leydi ndi combat goɗɗo Gulɗo Diaw hakkude armée leydi Mali kame groupe jihadiste en ɗum koye nder diwal mo Meneka Kerol hakkude leydi Mali kame Niger to nokku mbiyata Fokorita ko toon ɓe mbawi felɓodirde nden fiyande hewɓe teɓɓitima hen taw kadi koto banggue ɓen joguitiɓe armée leydi Mali hollitani ko wasi hen ni gañiɓe kolliti ɓe tetti kaɓirɗe kewɗe no feewi won naggaɓe kono kadi wonɓe pittal men nder guita e nder ndeɗon fiyande gouverneur mo Ségo gonnoɗo e lawol hakkude Ségo e Bamako ɗo kañum waɗi accident circulation général Alhassane Tarawore giwnoɗo to cité Blanza ene fayi to Bamako kamɓe koɓe tato kanko e joom suudu makko e ɓiyi ko e oto o nde ɓe gari hatno ko ɓeɗo Zambago ɗon noon Zambu na jafuɗon Zambugugo ko toon gon wuuro ko ɗon pono oto fusi oto noon yani kanko wasi hen fittal makko kanko on gouverneur mo Ségo wasi hen fittal muɗum région de Mopti finoɓe wuuro wiyetengo Fattora noon ɓen goni koye sunare mawde no feewi ɗum ko warede
jom wuro maɓɓe nottornoɗo hammadi sidibe wara ko sara genale fatumba a wuro ngo yoɓi pittal maɓɓe ɗon ko jaabe cotal jim ñande jeeɗiɗi nduɗo henna lewru finoɓe toon hewɓe kolliti hen mette wonɓe erima nden ka e kisal ɓeydete caɗele kuɓɓam bamako leydi mali abdoulaye mayga woni hoore jagode leydi ndi kame tambiɗo kuɓɓama e nder jonde maɓɓe ɓe miccima rutitade to banggue abidjan gam ƴeegoyde kuɓɓam ɗam ganduɗa ne wawa yaltinde wonande leydi mali e caɗele kala ɗum uddi kompital men leydi mali paaɗen koto guine Conakry kanko o général directeur général mo duwaña leydi mali mo duwaña leydi guine jafoɗon mo duwaña leydi guine woni moussa camara tellinaɗo e poste mum wattidi ko nanguede kañum e yaadiɓe muɗum kene fotode 7 milliards koppreje franc guinéen woni ko dutina 50 milliards koppreje franc CFA hedde toon fota tolnade ɗum jeeyi sababu oɗo saahaɓe tawe kamɓe kala e juuɗe tati beddama e kaso tawa noon ɓe goni koye laylaytol ngol ganduɗa ene luggiɗi no fewi ngol woni asede ha ande jeeɓe ngol laylatol guyka 7 milliards kala kamɓe kala ɓe mbawa nanguede ngol laylaytol kuppe ha laaɓe ɓe bedde e kaso wonande kay beele ɗe golle bonɗe ene natta e nder leydi ndi jeeyi sababu noon général Mamadi Doumbouya holliti hen metti mum mawɗi no fewi o toɗɗima colonel Cheikh Adiri Condé oɗo saaha kañum woni directeur général de la douane gam haɓade ndiɗo hen mbuñaari e ngol ɗo hen laylaytol bongol ko fate guyka teskaga to banggue douane nalnanoɓe faggudu leydi ɗum woni ko fulɓe mbiyata so tawi laafa watti ɓuucade ngandi hoore yo itte wedde walla ka duppe nde ko ɓe jogui faggudu leydi so batti wujjude guyka mbakani hen firti ko leydi ɓafnoto keddoɗen koye guine Conakry laamu leydi guine ƴetti pellital manggal ɗum ko caggal accident bannoɗo to stade 3 avril toon to Zéré Koré ɗum ko caggude équipe mo Zéré Koré kame équipe mo labede pelɓodirno toon ha waɗi 56 temedere 37 wiide pelle darde haqqillemade mbasi hen pittali mumen ba wuuri ko hoore jagolendiɓe kaaɗi kala hankkadi ni ko fate pijirloji fawede e dow inde natal mbaadi walla nde hoorejo leydi ndi e oɗon sifa kala ɗum noon ɓe kolliti ha hande aɓe jokki hen losko yango no fewi ha ɗe gueɗe kala ɓuura rewde lawol to Niger ko attaque musɗo waɗi e Jambour en yahoɓe ɗum koto nokku moɓe mbiyata Tara ene tawe nde région mo Tillabéri ɓen Jambour en hotanoɓe galleji mumen ene ɗamini yettade jaam ɓiɓɓe men jaɓɓoɗumen ko ɓen joguitiɓe armée ji bandiji bedde mabɓe bomboje kene foto wonde nogas jeeɗiɗi neɗɗo woni ko mbara hen walla ni mbiyen nogas goho neɗɗo woni ko maayi hen ko gañi ko ne heewi sanga 17 heures ko nden fiyande waɗi toon to région mo Tillabéri hande o fuɗɗima guila hanki walla mbiyen guila ñande asende campagne ko fate banggue wonande orgal sumgoji sarɗiyankoji ɗi leydi Tchad fuɗɗi ko ñande jeeɗiɗi nduɗo hen lewru nogas jeenayyi décembre ɗemin jahata suɓoyade sarɗiyanko mabɓe ganduɗa sumgoji sarɗiyankoji mbaɗani e leydi ndi guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho caggal mayde Idrissa Déby a itno jeeyi sababu ɗo saaha mo gonɗen ɗin landaji kala nana e nder leydi ndi ne kuno so tawi kay nanganama mbawa wadde golle mumen payodinɓe to leydi Ghana jo Dramani Mahama hokkitama hoolare ɗum ko caggal nde laamino leydi ndi hitande ujunnaje 12 ha yetti hitande ujunnaje 16 mandaji mum ɗiɗi gasi ko ndena Nana Akufo-Addo mo manda mum gasi hanti ha laaɓi ƴetti leefol laamu ngol lawol no wo ƴamti e landa makko NDC o wawi subtede taw kadi ganduɗa koye polgu manggu no fewi walli ɗum ko catal tambingal sumgoji le ndi ɗin sumgoji bannoɗi ñande jeeɗiɗi nduɗo lewru woni aseeɗa a jawtuɗo hen noon to banggue sumgoji sarɗiyankoji kadi o heedani en caggal gam fodandemo ɓesguji leydi ndi maw yaltinɓe caɗele to banggue rafi joɗade wasde gollade e uddide ngaalu leydi ndi ha uddito siftinde moon ɗiɗo duuɓi kala leydi Ghana ene jogui caɗele faggudu no fewi e nder leydi muɗum Burkina Faso rimtala bo Jean Emmanuel Ouedraogo poɗɗaɗo hoore jagode leydi ndi caggal tan balɗe ɗiɗi capitaine Ibrahima Traoré
caggal nde toɗɗimo itti e lefol laamu Polinaire Joasim mo ganduɗa toɗɗonoɗo guila nogas e 1 octobre 2022 laamum sammina gouvernement kesso hanki jamma toɗɗama koɓe nogas e nayo ko tato tan wonnoɓe hen goni ittaɓe heddiɓe kala ene tawe en gam huccande golle e nder leydi ndi to Côte d'Ivoire accident musɗo baɗɗo e nder leydi ndi jaagoɗo transport holliri ko nogas en jeegomo neɗɗo mbasi pittali mumen e cimtol ngol wo yaltini kene foto wonde 53 neɗɗo woni gañiɓe hen ɗum ko mini bisuji ɗiɗi natodiri lawol dalwa faade Isia ko ɗon noon ɗi perɓodiri natodiri holliti ɗum ko directeur général tambiɗo ya ngara holliti maɓe ɓeydu darde gam haɓade ɗiɗo henna accident ji bonɗi teskaɗi e nder leydi ndi to Cameroun jagorɗo administration territorial woni Paul Atanga Njin haɗi kala ko fati on seji pelle kewɗe ɗaɓɓoje balle gam wallide ɓesguji leydi ndi hewde hen jowama haadi o saaha ɓe junto gam teskede yoga e pelle e nanna haalisaji e nder leydi ndi taw anda ko ɗiɗi haalisaji holto giwi holto jahata financement ji ɗi ɓe kolliteɗo sako darade yidde haɓade gueɗe kewɗe tuuɗe ne pota addude caɗele e nder leydi ndi ɗum uddi kumpital men jolam jaberi paaɗen Alhassane Oumar Mbodj oɗo saaha kañumne dande koko nanga ha ganduɗa wonande joom suudu makko sokhna Hawwa Gaye ala kala ko waɗani hen to banggue ñebbe en to banggue yatilu en ɗum anda so gandi yatilu Sidi Boɗiyel kala fasni o yari haw tampi ala ko gasi so wona o nawliro kono on ko caliɗo ha woni enen mbiyamo tan yo jumiraɗo ɓeydanmo jaam e cellal to leydi Syrie duuɓi 13 Bashar Assad ko dartino wonande rebelle e fedde islamiste en ɗum noon on sahane nanganimo koyngal leydi Russie caggal leydi Russie oɗo saaha woni koye koyɗe mawɗe no feewi toon to Ukraine jeeyi sababu nder balɗe 11 tan nogas jeeɗiɗi novembre ha yetti jeeɗiɗi nduɗo hen lewru kon ɗeɗo balɗe 12 wonande diɗɗal rebelle kami islamiste en ɗum ko hakkude Abou Mohamed Al Joylani chef des rebelles ne wonde islamiste Hayat Tahrir Al Sahima ɓeɗo hen ɗiɗo mbawi waddude jungo e jungo e nder balɗe 12 ɓe ndirguiti laamu Bashar Assad e nandiral yo ƴettu hélicoptére o yalta leydi ndi o yalti leydi ndi jayde leydi Russie witende Riya Tessa ɓe kolliti oɗo saaha Bashar Assad e ɓesgu mum kala ene tawi to Moscou laamorgo leydi Russie ko toon wo moltoyi oɗo saaha noon hay goto nata leydi ndi yaltata kono kadi ɗo garɗa kala ko ara rayon e weyna yimɓe ne gullane pobɓa hewɓe dumonoɓe kasoji ɗaccitama ɓen donno moltoyi to Europe hay banggueji goɗɗi kala nana gama e kala banggueji kolliti dictateur bonɗo laamu barɗo yeehi oɗo saaha hewɓe ne kollita hol avenir leydi Syrie caggal ɗo hen pelliɗiɗi beele mbawi wondude leydi ndi walla ala koye wonde kala loni saldu mum erima batu keñoraɗo gam huccande jaam e kisal e deeƴala toon to leydi Syrie ko ɓuuri yawde e yaccade États-Unis de Amérique Donald Trump tawtoranoɗo udditogol église Notre-Dame de Paris hakkude makko e Emmanuel Macron ko guilton wo eri guerre Ukraine yo darto ko ɓuuri yawde e yaccade kanko oɗon wonande horeji leydi toɗɗade mo soto joɗade mo États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital men ɗemgal pulaar ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba ketkima ala ki jaam yo jaam Allah o hiranena